en fuɗɗorima inde Gueno jurmitoɗo Gueno tagɗo en honni en hakkude jeeri e waalo. En juule nelaɗo men korsuɗo nelaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha. En dunima jinnaɓe men ɓe godal men o aduna sababu godal men o aduna. En dunima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada. kono noon kadi en dunima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe. En dunima dendagal ɓe cellani ɓe hene tawe cuuɗi cafrirɗi, ɓe hene tawe galleji men, ɓe ne mbadde rafiji men ummo jotto, ɓe ne donki yittude rafiji men, ɓe ne gandi tigui ko gondi. Allah ne haɗi ɗumen moyen wawde safrade. Yo Allah rokku on jaam, Allah ne jogui jaam ha heewi, yo Allah rokku on, allahumma amin. En dunima dendagal dumbaɓe ko ɓuuri hewde ko toñaɓe, ko takkaɓe, ko tuumaɓe, ko haɗaɓe miijoji men, ko haɗaɓe e liberté mumen. Yo Allah ɓiltu en e ɗiɗo dumbirɗe jokkoɗon e haajuji mon, galleji mon e golleji mon, allahumma amin. En dunima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro e wonɓe ladde. Wonɓe wuuro yiɗɓe jooɗade yo Allah newnan ɗumen no jooɗiri taw ko jonde fof ciinde. Yiɗɓe yaade ɓeeno yo Allah newnan ɗumen no jaari taw koye dow lawol pewgol, wona liɗo laabi clandestin, wona ɗeɗo laaɗe ko mbiyete kon kono Samba Lakara, wona gandanɗa hoore maɗa ɗiɗo laabi mbiyeteɗi gandanɗa laabi désert. Yo Allah newnan ɓe yaade tawi koye dow lawol poccingol, jomum joƴƴina kayitaji, fewna kayitaji mum ha timma, joƴƴina ɗabɓa visa, rokke visa, yaaha yetto e dow peewal, yetto e dow jaam, tawa tampani lorlani. eɗen gandi laabi ɗi metti, laabi ɗi muusi, ñande foof ko maayi, ñande foof ko majji, ñande foof ko gandanɗa hoore maɗa ko lakde. ɓiɓɓe amen jeehi, sukaɓe amen jeehi ha ɗo hay goto anda to keedi. ronkaɓe yitede ɓeene yo Allah hollit taw eɓe guuri eɓe kiisi, allahumma amina. yettiɓe ɓeene yo Allah newnan ɗumen no jooɗiri, Allah ɗacca, Allah mema hakkillaji e ɓerɗe laamuji ɗi, wooda ko kuccani, wooda ko toppiti, wooda to mbatti hakkillaji mon ko wona e hoɓɓe. yo Allah uddidon, yo Allah aynu, yo Allah reen dendagal hoɓɓe to mbawi wonde diaspora men ha tengti noon kadi toon to dowlaji tedduɗe Amérique. eɗen gandi oɗo saaha joni ko caɗele mawɗo woni toon, oɗo Donald Trump mbiɗo tan ko aadi ni Allah ma artir hoɓɓe, omona sippir hen jamma ñalawma. ɗum noon eɗen ñaago Allah yo Allah heeɗa kon tagore tagore. en mbiya ɓesguji men wonɓe toon ɓeene nde ustata jaali, nde ndentoto, nde tuddinta duwawuji. en ñaaguima jumaji men e jamaji men, moƴƴuɓe men e anduɓe men, nde ɓeydata duwawuji duwono diaspora men de sofani. alhamdulillah rabbil alamina. kala wuuro garɗa e guure men ma taw diaspora ne waɗi hen gueɗe paydude no fewi. kala nde guite men gojji nodde tan ko diaspora. kala gandanɗa hoore maɗa ko yooɗi e guure men, alhamdulillah ko ɓuuri hen heewde ko diaspora. en mbiyani foof kono ko ɓuuri hen ko diaspora. kuɓeje joɗɗo yo, otoji joɗɗi yo, bitikaji en, jamaji en, alhamdulillah rabbil alamina. ne mbaɗa gueɗe payɗinɗe no fewi. yo Allah aynu, yo Allah reen, yo Allah suur, yo Allah uddidon, allahumma amin. sikki ala musidɓe tedduɓe, ko adi yewtere men buuɗal yurmede cellal aade ñande alkamisa no kewɗen wadde. eɗen mbaɗi erago noon, tawi kadi ko erago fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e ceerno Kalid Abdoullahi Sy e gardugol yuman almuɓe, walla mbiyen fedde yiɗɓe almuɓe e gardugol sokhna Aminata Guissé. sokhna Aminata Guissé toon to Mbahe, debbo dadiɗo cuusɗo casɗo, dariɗo gandanɗa hoore maɗa erade windere nde e kala saaha nde mbatten hakkillaji no fewi ɓesguji men janggoɓe, nde toppirɗen jangde ha tengti sukaɓe men janggoɓe Qouranel Karim. watten hakkillaji men no fewi e sukaɓe ɓe. fedde nde noon ala ko woni darde mum, ala ko woni haaju mum, ala ko woni himmi mum, so wona wallude sukaɓe janggoɓe Qur'ana ɓe no jangguiri jangde mumen moƴƴere, ha tengti kadi e sukaɓe janggoɓe taw ko ummiɓe gandanɗa hoore maɗa e ladde almuɓe la koytan almuɓe ladde, woni ummiɓe ɗo wuuro wongo ne ari e wuuro, ene ummiɗo wuuro mumen ne ari e wuuro wongo, ene jangga ɗon e wuuro ngo yumma ko ala ɗon, bamma ko ala ɗon. ko wonde koye ceerno, ko ceerno woni yumma, ko ceerno woni baba. ko ɓen almuɓe de fedde nde waɗi priorité ƴewande ɗumen leece to mbaali mbasa lelade e leydi.
ƴewande ɗumen darabuji ko cuddi e mbajjuji mbasa janguede ƴewande ɗumen comci ko ɓorni ƴewande ɗumen harkillaji walla mbiyen fabion ngaji ɓowɗi mbasa ngadi ɗumen wasa hebde paliji ko ɗum de woni ko ndeɗo fedde dari fedde yimɓe fedde juman almuɓe fedde nde noon ɓe mbaɗi golle paajuɗe no feewi ɓe mbaɗir Sénégal ko ɓooyani ko en jii ko waɗa to wiide Bosoyaɓe en jii ko waɗa to Gouron Kaaƴi Ɓulon Kaaƴi fedde nde noon kayrede haaɗani e leydi Sénégal tan ala yidde mabɓe ko dendagal leyɗele men Mauritanie Mali to wawi wonde fof kala to almuɓe goni toɓe tini addude Allah woni toɓe tiɗi almuɓe ne jangga ko yidde yettade e ngon wuuro yidde yettade nden ɗi leydi oɗo saaha joni noon laana ka duñi holto laana ka fayi ko leydi Mauritanie noon ɓe kolliri maɓe jaa maɓe jetto ha to Lik Seyba gorgol maɓe jetto kadi ha to Mbahe yettade ɗeɗo guure yettade almuɓe tawateɓe toon addude ballal mabɓe no foti fof ballal noon ala to mbaɗi yakare mabɓe so wona e Allah e wadde yakare mabɓe kala mo gandanɗa hoore maɗa mo Allah surani seyɗani joguiɗo buuɗel mbuɗo famɗani million hewani wawɓe sodde fabion ngaji yo coot wawɓe sodde leese yo coot wawɓe sodde comci yo coot wawɓe sodde paɗe yo coot wawɓe kala ko neɗɗo wawi addude ballal eɓe cohli ballal ngal kadi kala kono foti neɗɗo addi ko foti no mbuɗu gotu ma tina yettima to foti yettade ɗo ɗum noon kala jiɗɗo addude ballal muɗum jiɗɗo participde e ndeɗo moƴƴere jiɗɗo hebde hen baraji jiɗɗo wallude almuɓe yo jokkodir gandanɗa hoore maɗa e sokhna Aminata Guissé numéro mum ko Sénégal mbatta ko 00 221 ko indicatif leydi Sénégal mbaɗa 77 sa gayni mbaɗa 549 29 32 ɗum ɗo ko numéro sokhna Aminata Guissé kala baɗɗo hen mbuɗo muɗum ma yetto kala baɗɗo hen pantalon ma yetto kala baɗɗo hen drap ma yetto ko koolaɗo ko nunduɗo kadi ko guidditiɗo jerlitiɗo ne ƴettude jawdi mum e tampere mum fof wallude almuɓe ɗum noon tinɗen ko koolaɗo kala jiɗɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe en ɗo diine maɗa kala yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr yiɗɓe ceerno Khalil Abdoulaye Sy jiɗɗo Haali Abouba yo tinno keɗotoɗo jayde nde welto keɗotoɗo buuɗal yurmede ne welto yo tinno kala to gandanɗa hoore maɗa junggo ma tolni waɗi hen junggo maɗa en gañani ɓoota en gañani ndamdi en gañani ngaari en gañani puccu en gañani babba en gañani fabion en gañani tillis kala ko neɗɗo addi ene sohla kadi hoto neɗɗo wi ko joguimi koko seeɗa ne famɗi ala seeɗa ala ko barka woodi sa addi seeɗa mi addi seeɗa tan ma wot ko woni jettoɗen almuɓe ɓe jette wooda ko almuɓe en dokkas rewne juuɗe seedana mabɓe almuɓe ɓe beltine ɓe mbaɗe encouragé beele ɓe mbawa janggude jangde moƴƴere ɓe mbawa gandanɗama labde e soñade ɓe cella ko ɗum woni fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Khalil Abdoulaye Sy walla mbiyen fedde yuman almuɓe ko darni so ɗum ɓenni bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala ñande alkamisa eɗen kewi addude yewtere meɗen buuɗal yurmede ko fate cellal aade noon alkamisa hande eɗen gone jeenayyi lewru yarkoma woni octobre hitande ujunnaje 2025 alhamdulillahi rabbil alamina e nduɗo lewru noon gueɗe ɗiɗɗi ene teske hen udditgol école aji meɗen sukaɓe men janggoɓe école aji hande guleyɗele men ɗe pop ene wayno école aji mum udditi leyɗele men ɗe pop école aji mum udditi sukaɓe men ko dawoɓe tinnoɗe toppitoɗen sukaɓe no fewi cellal mumen toppitoɗen sukaɓe no fewi ko fate cellal mumen toppitoɗen sukaɓe no fewi ko fate laaɓal mumen toppitoɗen sukaɓe no fewi ko fate ko ñamata eɗago men nan mbaɗɗen koye ɓeeɗo hande tawateɓe gandanɗa ma dame école aji tawa gandanɗa homaɗa ko waɗoɓe beignet ko waɗoɓe pastel ko waɗoɓe sauce ko yeeyoɓe gandanɗa homaɗa gueɗe ñamateɗe ko yeeyoɓe bisap ko yeeyoɓe balbastique e gueɗe mbaɗe noon ko yeeyoɓe ko sukaɓeɓe ñamata noon bandiraɓe rewɓe gande koye ka debbo ka ɓesɗo ka jibinɗo walla ɗamini jibinde noon tinnoɗe min ñaguiri on ko saabu Allah tinnoɗe e laaɓal eko ñammin toon sukaɓeɓe ko sukaɓeɓe codata kalisaji mumen cooda e moon tinnoɗe e laaɓal tinnoɗe e labbini ɗum hoto mbiya tan ko min yeeyoɓe yo min keeb kalis so laaɓi walla so laaɓani ça pas probléme hoto ñaame haqqe
wallahi sa yeeyi ko moƴƴani a ñammino cukalel hay sino de ala ko heeɓi cukalel ngel ɓaade an hoore maɗa andi moƴƴani a ñamata a ñamminta ɓiye a yeeyi cukalel ñaami hayso ala ko heeɓi ngel a ñaami bakkar a ñaami haqqe a ñaami haram ala ko haali noon cukalel ngel ñaawa hen tinno ɗe so tawi oɗon jeeya ñamri moon jeeye gandanɗa ko maɗa ko laaɓi laɓɓine baksuji moon ha feewa so beñe mbaɗe beñe moon ha ɓenda mbaɗon ha laaɓa ƴeewon to hippi to hiidi poussiére wasa yande hen buuɓe ma so juurade hen oɗon jeeya pastel oɗon jeeya gandanɗa maɗa sauce tinnoɗe so waali sandwich to waali fuɗɗima ufde walla fuɗɗima wadde odeur walla fuɗɗima lammude hoto wi aɗa wultina aɗa artira ha janggo kadi aɗa yeeya tinno waɗ seeɗa fewnu seeɗa ko mbawɗa gaynude yeeya ha laaɓa gasa ñande hen mbasa wallinde mbiya kadi janggo ya wultina walla ya def seeɗa ɓeyda e ko wallino hanki ko mbiyaɗa yeeya sukaɓe tawa aɗa andi ana ñamata a ñamminta sukaɓe maɗa jeeya sukaɓe ñaama piye hen dogoji piye hen rafiji piye hen gandanɗa hoore maɗa ko wiyete gandanɗa hoore maɗa intoxication alimentaire ñamminen sukaɓeɓe ko laaɓi ñaame ko laaɓi ñamminen sukaɓeɓe ko laaɓi ko sukaɓe men ko ɓesguji meɗen bal bastik aɗa fewna to laaɓi waɗi hen ndiyam laaɓ fewnir ndiyam laaɓɗam fewnir sukara laaɓɗo lawƴu bagage ma law soɗo juuɗe ma ha laaɓa hoto wi tan ɓaade ka jeewo yo kalis ar tan ko heddi ko wona haaju ma labbinen ko sukaɓe men ñamminten ndentuɗen kadi saaha ko saaha buubi sen kulano walla so gañano gandanɗa hoore maɗa en gandi wol basijiɓe eko jeeyata koko hen guuri ko hen gurdata sukaɓe men en mbaɗatno campagne wonde hay goto sorko yeyete école kono noon kala to bonɓe goni moƴƴuɓe nan ɗon kadi eɗen gandi walla yimɓe guuri ko hen kono tinnoɗe guure e dow nundal guure e dow laaɓal ko sukaɓe men ko enen sukaɓe men ko ɓesguji men Allah dande en ko wona ɗum ko e nduɗo lewru ko lewru rose woni octobre rose noon ko lewru no windere nde kala teddiniri oɗo gandanɗa hoore maɗa couleur biyeteɗo rose saabu ko ñalawma walla ko lewru nde windere nde moni pop foti darade haɓade oɗo rafi tawi ko rafi biyeteɗo cancer endu e cancer de col de l'utérus ko rafiji rewɓe keɓata ha tenti noon e rewɓe yettiɓe duuɓi capannayyi fayi dow en mbiyani ɓe ngala less ɗum keɓata ene keeɓa kono rafi o ɓuuri wawde heɓidade ko keɓɗo duuɓi capanɗe nayyi fayi dow on debbo ko on ɗiɗo rafiji ɓuuri hewde heɓde ɗum joom duuɓi nogas ne heeɓa joom duuɓi capantati ne heeɓa less mum ne heeɓa kono noon ɓuuri wawde teska ko ɓuuri hewde en général ko yaaruɓe duuɓi capannayyi fayi dow ɗum noon tinnuɗen en kaali hanki en kaali cenki en kaalat hande janggo kadi so Allah luuɓi en wonki en kaalat tinnoɗen musidɓe tedduɓe e rentade tinnoɗen e holkisade koye men e gandanɗa hoore maɗa e kala saaha tawi ko holkiso law woni ko wiyete dépistage précoce hoto neɗɗo wi tan min haydara mi wondani hoto neɗɗo wi haydara mi wondani wallahi neɗɗo alamo wondani rafi alamo wondani rafi no rakkon yeru ƴeewa neɗɗo wiya ne selli adaramo wondani jaaha mbaɗa yiya sukara tawa sukara ma ne yi ha d walla ha 1 tawa gandanɗa pour ma an ka wondane diabète tawa ka naɗɗo ha yettima diabète type 2 so wona ñande mbaɗɗa dépistage walla ñanɗa nde anda wonde rafi donc aɗa yaaha haaju ma aɗa sikka aɗa selli donc so tawi wiyama campagne de sensibilisation ko nduɗo lewru tillisaji gaddama ha e deme galle moon otoji gaari ha e deme galle men gaari ha e guure men dispensaire uji hôpital uji udditama ko dépistage gratuite tinnoɗe ko neɗɗo heewi haaju ko pop bandiraɓe rewɓe jeehe jettoyɗe e nokkuji ɗi kadi ko ɗum softinta ɓen aroɓe wadde dépistage ko ɓuuri hen hewde ala o joɓaytake ko volontaire uji softinta volontaire uji noon ko yiide yimɓeɓe garde e mumen wadde dépistage surtout sukaɓe rewɓe tokosɓe mbaɗa wiye dépistage guila law moni pop joguiɗo temps mo ala temps pop yo ƴettu sacrifice ta mum wawi fodde foof mbiɗa ɗum ɗum noon neɗɗo yo tinnoyo wadde dépistage mum guila law sen jii hannde buɗari ɗumen men ñawli arde ken yanoɓe tawtorede wirwirde ni ɗum tokoso musidɗo men tigui tawi kadi goram ala ko yooɓi fittano mum so wona oɗo rafi biteɗo cancer de sein caggal ɗum tinno e makko o ari tawa hankkadi ko bonanno boni inde du taƴa ɗum waɗi infection liptimo ha o wasi hen fittano makko tawi kadi koye nduɗo lewru mo yimɓe foof kaɓanta oɗo cancer
ɗum noon ko yiddi andinde tan wonde rafi o ko rafi barowo. ɗum noon tinnoɗa an bandiraɗo debbo a tini musalla e ɓanndu maɗa e enɗi maɗa tinno hoto moftu rafi o dokka ɓuuri yawde e yaccade jaaha kolkisoyɗa hoore maɗa. endu kadi ma rene enɗi ma ndene tigi tigi enɗi ko sensible banggueji pop enɗi ma rene tigi tigi ndentoɗa wol gueɗe kene yana hen ndentoɗa manipulation musɗo mbaɗoɗo heɗo hen kene wawa ganduɗa waddude rafi walla musalla enɗi maɗa ha tengti noon bandiraɓe rewɓe saaha hutortoɓe succengol juuɗe woni sicceneji taw ko séeré mumen taw jomum foti ƴetto ko numéro 40 ƴetta numéro 31 walla numéro 32 mata inde mum no ƴuufi jiya jomum so yeehi kew inde ne ƴuufi ene heppa ko artata ngam yittude weddade on succen par ce que ko séeri e muɗum. ɗum noon tinɗe ɗum foof ko gueɗe gandanɗa hoore maɗa musnoji enɗi ko gueɗe gandanɗa gaddoji rafiji ha jomum heɓa musalla enɗi ha wonta rafi ko tortirde enɗi muɗum walla kadi ƴettude kalis saaha wona kanjara o wona beeji ɗi wiyaɗa mofta nder succen maɗa kalis ko posone kalis laaɓani kalis kene circula ne yaaha e juuɗe selluɓe ne yaaha juuɗe ɓe cellani ene mofta e nokkuji ene waɗa e gueɗe ɗe laaɓani donc kalis hay goto andata ummi hay goto andata fayi donc fotani ɗo fotani wadde ɗum en contact direct e ɓanndu mum surtout e enɗi maɗa ɓen gandi sa waɗi enɗi maɗa e succen maɗa saaha mbarña donc foof ene wawi gandanɗa waɗa sabade rafiji walla kadi ɓe hen saaha ƴettata ko walla hen saaha kewi ƴettude ko gueɗe gandanɗa hoore maɗa téléphone aji mofta e ganda koyne jeere so naati jeere walla naati walla nokkuji ƴetta téléphone aji mbaɗe nder succenaji mumen mbaɗe nder enɗi mumen foof ko hunde gandanɗa hoore maɗa moƴƴani ko hunde dogetede ko hunde sabatonde rafiji ha tengta rafiji enɗi ko wona ɗum ko kadi jafuɗon onon worɓe e saaha waddoɓe suddi umen ene piya ɗum e endu walla piya ɗum e won nokku ɗum ɗon fof ene adda gandanɗa hoore maɗa ko hunde fonde haɗede ko hunde fonde gandanɗa hoore maɗa rentede walla ni aɗa manipulé enɗi joom suudu maɗa walla enɗi partenaire maɗa andu no mbaɗirɗa ɗum manipulé saɗa manipulé ɗum memir ɗum avec tendresse saɗa moyta ɗum avec tendresse saɗa muyna ɗum avec tendresse taw wona gandanɗa hoore maɗa tan aɗa felmo aɗa gulño ha wonta no jomum musalla fonno wonde beelama ha wonta musalla ha kene adda rafiji e muynoɓe aussi rewɓe muynoɓe aussi eɗen gandi won sukaɓe saaha ne ngata enɗi so fuɗɗota dañi enɗi ɗo walla sukaɓe ne aha bebbe ɗi ne aha e enɗi he ɗum pop so tawi a waɗi gagnande walla waɗi musalla tinno ko ɓuuri yawde e yaccade waɗi feere jiiya tan fulaɓe jiiya docteur eɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ko wona ɗum ko o dara ko mbiteɗo ko cancer de col de l'utérus on banggue kadi banggue rewɓe ma tinɗo no fewi to banggue laaɓal tinɗe no fewi to banggue laaɓal ha to banggue laaɓal terɗe walla rewɓe kadi mbiyata kene mbaɗa laaɓal ɓurtugal ha kene addana ɗumen rafiji hande rewɓe hewɓe ne gondi e rafiji terɗe to banggue less o walla mabɓe ko wasa toppitade laaɓal kono walla mabɓe kadi ko wiide mbaɗa laaɓal ha ɓurta saabu tergal wona barmi tergal wona gandanɗa hoore maɗa hay saɗa yiiɗi lawɗi ɗum yo haaɗe ndiyam simple lawƴa ɗum ha laaɓa walla so tawɗa hen produit yataw ko produit pharmaceutique min hay ɗum mi conseillata hay goto saabu hande produit pharmaceutique ɗi ɓuuri hen hewde ko pirati ndiyam meham ndiyam naturel debbo ne wawi lawɗi tergal mum ha laaɓa kono wiide waɗa solution e kerega ene rendina ga ɗum ɗo ene waɗa en ha ƴuufa en ne waɗi hen cabuni ene waɗi hen omo ene gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗon tergal jaɓani ɗum kala mo woppani wadde noon ko keɓo infection terɗe ko keɓo rafiji walla kadi saaha ko ƴettoɓe gandanɗa hoore maɗa hande en jiheji men jeereji men walla yeeyoɓe ha produit ha heewi mbima ɗum ɗo a neldata nder hoore maɗa so tawi a waɗi neldi hoore maɗa e ɗum ɓeyde beelama wonande gorko no hande no barmiji ɗi mbatte ni no cuisine o watte ni wiye ɗum ko hajjaji en ɗum ko pendaji en ɗum ɗo ko jimboji en ɗum ɗo ko ɗum ɗon fof ko yimɓe mbaɗata e barmeji hande ko ɗum ko watte rewɓe ɗum ko rewɓe mbaɗata tergal haydara wattake e muɗum tergal wona barmi so debbo ne yiiɗi tergal mum safa sen yiiɗi ngal weltino joom galle mum toppito ndewago mum toppito laaɓal muɗum deeña ɓerde mum wasa jogade stress debbo so ala stress tan hecciɗat
ñaama ko heccidi ñaama fruiji ñaama ruyiji ñaama gueɗe poɗɗe ñamede deñña hakkille muɗum toppito laaɓal mum ma heccid ma welto ma weltini joom galle maɗa taw wona wiide waɗa hen produit waɗirta gorko ala fof produit beltoto ala fof ko debbo waɗata e tergal mum gorko yettindira e mum ha tina gorko o tina wonde holko mbaɗɗa e tergal maɗa wona gonga so wona refuji aɗa ñawna hoore maɗa ɗum jomumen mbaɗa ha ɓooya seeɗa wonta ɗumen gandanɗa homaɗa infection ngaji jomum watta yaltin ndiyam luɓɗam woni perte blanche ha ɓooya seeɗa waɗa gandanɗa infection watta ŋañade luuɓa jomum watta fawjede kiltaji watta fawjede silbaji watta ɓoynade pantalon ngaji jippo ngaji ha ɓuuri watta wadde hen déodraji walla wadde hen gandanɗa hoore maɗa gueɗe mbaɗe noon hunde fof ɗo fof ko hunde saltede ko hunde rentetede ko hunde rentetede yiiɗa wadde walla fittanu maɗa ha wontanma raafi kadi so tawi a tini infection e nder maɗa tergal maɗa debbo tergal maɗa hersirdaki hoto hirsu hen wiide gandanɗa ma ete safroyade ya safroye guila law sa ɗacci ha ɓooyi so woni infection o ɓurti sa renaki wonta rok cancer sa renaki wonta rok cancer jomum jooɗo tan kadi ha watta wawde wondude e yimɓe hay lumni watta yaltude e muɗum taw ɗo wano safroyade guila law ɗum noon tinnuɗen ndentoɗen waddewal gueɗe e nder terɗe men wiide terɗe wiide ne weltina gorko walla ne adda ɓeyde lamma walla ne ɓeyde plaisir wona gonga mawɓe men nden en jogui ko mbaɗata ko debbo foti wadde taw koko yarate walla ko ñamete ñamri walla ko yarde taw wona aɗa weldira hoore ma to banggue gandanɗa ma less ɗum noon tinɗen ndenen koye men Allah reena en mbatten hakkillaji men no feewi rafi kadi suɗirtaki rafi endu yo rafi less yo rafi caggal yo ko mbawɗa wondude hen fof yew spécialiste mum jaaha ko ɓuuri hewde yaccade cafroɗa ceertani guila e law safrade ɓuuri safroyede rentade ɓuuri ñawdade walla ñawdade ɓuuri safrade rentade mieux vaut prévenir kadi guérir ñawdade ɓuuri safrade ɗum noon tinnuɗen ndenen koye men Allah reena en toppiɗen laaɓal oɗo saaha joni rafiji ɗi goodi woni rafiji biyeteɗi la fièvre de vallée de rift ko rafiji daaɓoji heɓete koye jawdi ndentoɗen jawdi ndi sellani ndentoɗen gandanɗa hoore maɗa hutorade kosam taw wona gullaɗam wona pasnoɗam ndentoɗen ñamde tebbuji taw tebbuji ɗi ɓendani ndentoɗen hirsude ñamri dammiri ndi sellani mbiyeɗen ñaama noon tinɗen toppiɗen laaɓal Allah reena en ndenen koye meɗen buuɗal yumede so feeri feeñi feeña windere feeñde jubbande seeɗa ɓataki buuɗal yumede ko fate calal laade e sowtol musidɗo mon seydi mon Falibou Ba yo jaam Allah ñalla men